Mbaɗa j'aime woto jejjite wadde partager bandiraɓe. Bandiraɓe on calminama on jurama on ñagama yafuya e duwaw vraiment en mbaɗani cours ça fait joni 3 jours guila aljuma mbayirɗen wadde cours hande ko dimanche hande ñalawma woni heddini kono mi sikkani so tawi ma en mbaw wadde par ce que korka ene faaɗi kadi sowona ɗum sen mbi eɗen mbaɗi ɗum jamma tan ɓeydoto wonata koko ɓuuri jengude no jengiranno ni ɗum noon eɗen ñaagui hen yafuya no fewi bandiraɓe eɗen gantino e oɗon banggue kadi vraiment kono so tawino ko saago men hay kikiɗe goto hay ñalawma goto en goppata ɗum ɓenna taw en mbaɗani cours par ce que eɗen gandi ko nafoore meɗen kadi ko nafoore bandiraɓe men ɓe vraiment joni rendez-vous janggo so Allah haaji inchallah woni altine o mamin mbaɗ feere foof ha min mbaɗa cours inchallah on jarama ñalawma o woni heddi ko gonga kono kadi mbeɗe jengi seeɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Flaw English on calminama. Bandiraɓe bisimilla moon e Gunas Travel. Gunas Travel ari wallodirde men e ɗalle men kala ɗo jiɗɗen yaade e aduna he Afrique, Amérique, Asie, Europe hay Océanie. Jimmi yaade ko Daka Madina Gunas, jimmi ko yaade Gammu Tiwawon, jimmi ko yaade juuriyade Cheikh Oumar Foutiyou Tall, jimmi ko yaade Fas Maroc e korka hemi juuroyo Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anu jokkodiri e Gunas Travel fof biyeji muɗum ene woodi tawni weeɓi so woni groupe ma ɓuur webde numéro aji maɓɓe nan ɗon 77 553 53 43 goɗɗo ko 77 560 62 61. Gunas Travel ene pari wallodirde emen e kala sifaji bebɗi newiɗi belɗi. Gunas Travel. On jarama no fewi e jebgol bandiraɓe woto jejjite wadde partager abonné aimé so wonko jiɗɗa namdade waɗ commentaire yo en jewdir ñanonde bye.